alhamdulillah rabbil alamin, juulama wirdama machallah, alhamdulillah alamin, e kewede yimɓe machallah, kewede tigui rigui yettuɗaɓe ɓe feewi, kaddugol ceerno men Khalifa Ceerno Tidiani Ba machallah, alhamdulillah alamin, machallah dental machallah hewama tigui rigui, kamɓe jokkoɓe andal, alhamdulillah rabbil alamin machallah, sa wudere wajji hoɗeno taggue oɗo saaha. من دوته شهر وين دوس عند دوس إن شاء الله مولا سيدي به الحمد لله سيدي به ما شاء الله سيدي به ما شاء الله سكت ودنا اليوم على ربع أولي نوقف جاني لور من أولي ما شاء الله يوسف ولا alhamdulillahi rabbil alamin, yeɓiyankoɓe Nangue TV eɗen ɗo kuccude becce e damal galle Ceerno machallah, alhamdulillahi rabbil alamin, en gari wadde duuso e nder duuso machallah no Ceerno men ara joni, alhamdulillahi rabbil alamin, duusen o yetti nokku makko e o sakadi gartan duuso Ceerno Ibnu Umar Ceerno, alhamdulillahi rabbil alamin, bandiraɓe kam machallah min jalti men arde duuso Ceerno, alhamdulillah ko ɓeydare machallah guila Dakaw Saki hewɓe nan ɗo machallah keddite wuuro ngo gam barkinade wuuro ngo, barkinade Ceerno, on heeɓa ko galle Ceerno hen jippi, alhamdulillah rabbil alamin, min kadi ko weltare no fewi, kono kadi ko ɓeydare tigui rigui machallah, ɓiɓɓe kala gonde weltare e weytare no fewi, saago mabɓe taw Dakaw soit sakade tawni o heeɓe nan ɗo kedditi, alhamdulillah rabbil alamin, ɗo galle Ceerno ɗo, woɓɓe kadi koye nder bandiraɓe men koreji men kadi foof kedditi ɗo, nde sal eɗen duwono hono musidɓe men janjanko men ruttiɓe jowmen mo ganduɗa ko arnoɓe Dakar, hono musidɓe men Kodda nen Abouba machallah mo ganduɗa hirano kala garanoɗo Dakar, ndesan Dakar Saki
wawi kadi nde hootata ha itti wurɓe Bansang ndeysan oto mo ɓaɗi accident o heddima hen machallah yo Allah yummo yaafo on hande mo aljanna wawi sakkanademo donademo ene kadi musidɗen Abou Thiam RTS Matam ndeysan mo ganduɗa Dakar so ari Dakar o garo kanko ene ko de mbatte makko yewte kalsino ko Dakar ha Dakar sako kono kadi timo jomum ndeysan kanko Abou Thiam RTS Matam hayni radio men Dakar FM ene kewno invité mo ni e nder jewte men hitande kala ndeysan ko ni tan wiyama ɗon ara wona mawni yaha ala ko gayni yaha alhamdulillah alamin machallah jetti julɗo kala jetti badduɗo kala no ceerno non ara alhamdulillah alamin ndi cakal nanguel e ngel immo alhamdulillah jettiɗo Allah no fewi no fewi no fewi en nana dande ceerno Baro Ndiaye en nana dande makko alhamdulillah alamin est ce que machallah يا ربنا في أولياء أحمد وسيع إلى ذكر ويصحب ما شاء الله فقلت وقد رأيت الحب فيه لإسماعيل أعمال ceerno Bachir Ceerno machallah alhamdulillah alamin kiɗi ba est ce que machallah jarama de ceerno Baro mo ceerno Abdou Aziz Ceerno alhamdulillah machallah alhamdulillah rabbil alamin yeeɓiyankoɓe Nangue TV duusa gadano o nani machallah duusa e nder duusa machallah alhamdulillah rabbil alamin duusa e nder duusa gadano o nani machallah en duusi ceerno e hoore muɗum naati galle to en duttoto nder juma to ceerno Ibnu Mas ceerno nan toon machallah inde leeɗi ha kadi nangoɓe law ceerno Amadou Tidiane ha yo ganduɗa kadi juurugol ceerno men mawɗo e on saaha kanko kadi duuse ha yetto galle ceerno inchallah mawla duusa gadano o nani jen koccinen duusa ɗimmo so allahu lamɗo jaaɓi machallah alhamdulillah rabbil alamin machallah oto ɓetan taw ko indel he wona oɗo saaha inchallah ko indel he wona oɗo saaha machallah ceerno Ibnu Mar ceerno mo fawdiɗo no ganduɗa ko bi ceerno Mansour mo ganduɗa kan jigguiɗo passeport walla kurusma walla bik mo liggoto e windira sa rokkimo o jangguinima hen o tutti hen Allah ne heewa de newya no en gari Dakar mabɓe machallah ɗum tawɗen toon yimɓe en gadda ɓe ko bikuji ɓe passeport uji men ɓe hen ko kursaji men resta ɓe hen ko bidgaji gadda hen ndiyam tutta hen machallah ɓe waɗa homunɗo wonde dental ngal bi ceerno Mansour en jiima machallah alhamdulillah rabbil alamin won nangoɓe lawol ceerno Amadou Tidiane wadde pate duwaw boto inde ɗe e wayni ɓe kadi ñagotono duwaw alhamdulillah rabbil alamin demtal ngal immima kam arde juurade ceerno men mawɗo radiallahu taala anhu alhamdulillah rabbil alamin machallah ceerno adi Ibnu ceerno machallah que mo sawdidire ɓe ceerno Mansour machallah sa nangan inde makko est ce que machallah est ce que machallah machallah
Allah bi day salatu fatihi da bi capande joyi هي صلاة الفاتحة الحمد لله رب العالمين ما شاء الله ما شاء الله جورام jurama ceeɗen mawɗo wondude juuɗe e yurmodirde e yafondirde ɗum dewde Allah ɗum jokkiri en ɗam machallah alhamdulillah machallah est ce que ceerno ibnu mar ceerno ndeysan jeeɓiyankoɓe so dokkan inde Luciane Mansour dokkan inde nde machallah Masyaallah, masyaallah. Nang jodi jabal. Alhamdulillah rabbil alamin. Zabla. Eske
alhamdulillah mashallah iske mashallah iske mashallah alhamdulillah men do e boleru ndu mashallah musidɗen marto Yougou Sarr mbayi nandema wiɗo mbarta Sénégal tato ko arti ndeysan machallah iske alhamdulillah iske machallah ba iske machallah صلاة الفاتحة mashallah iske mashallah alhamdulillah iske alhamdulillah mashallah weltare no fewi bangal ko ɓeydade tigi tigi machallah weltare waɗi yeɓiyankoɓe Nangue TV alhamdulillah rabbil alamin machallah en gade duso ha ɗo dusi ko weeli yurminima teddi selli machallah alhamdulillah min eɗo galti bandiraɓe kadi gaari ha kewi ɓe hen nastani o arɓe waynade en duttori nokkuji men alhamdulillah alamin kono weltare no fewi ndesan kono ɓeydade alhamdulillah alamin ske bandira foof beltanama sanne sanne machallah o sagal fel heedi tan hoɓɓe alhamdulillah ske alhamdulillah alamin no yeewi ko Nangue TV en beltima no fewi beltima no fewi machallah alhamdulillah alamin ske alhamdulillah machallah machallah alhamdulillah ske machallah ceerno Sidi Ahmed Baro machallah ndeysaan ceerno Sidi Ahmed Baro machallah ɓi ceen Mansour Baro machallah ndeysaan ceerno Sidi Ahmed Baro machallah ske goɗɗo ske ndeysaan o yankinare ndeysaan o wi en jaa to ceerno to ndeysaan duusen toon wonan toon duusen go filmen toon ndeysaan kamɓe jettani filme ndeysaan ko yankinare goɗɗo machallah enen ko barkinorade machallah ske machallah machallah en beltima no fewi ndeysaan o wiyan kadi yoni machallah en jaada seeɗenɓe toon ndeysaan alhamdulillah alamin ndeysaan koɓe fof ko hoytal goɗɗo gueɗal goɗɗo hoytal goɗɗo gueɗal alhamdulillah alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV on beltanama sanne sanne mbaɗen j'aime mbaɗen abonné mbaɗen partagé oɗo saha vidéo ji ɗi enen kewɗo wadde partagé e nder numéro aji téléphone ngaji joguiɗen ɗum wonede WhatsApp ɗi kono oɗo saha WhatsApp ene saɗi ɗum oɗo saha tagui o saha sen jolli vidéo e nder YouTube he tan hankkadi ko toon o woni kala jiɗo yiyeb toon yahata jiɗo kadi wadde partagé toon yahata itta ɗum waɗa partagé nawata yiiɗi foof inchallahu mawla eɗen jafno bando mama noon ɓe kam groupe aji WhatsApp ɗi ɗum kam en mbawi neldutor ɗum kam haɗaka ko maham nden kala numéro o joguiɗen en mbawi neldude hen lien WhatsApp o joomi yeeɓa toon direct kono noon o saha WhatsApp o salti ɗum wi ko ma yoɓe wi fo ɗum watta yoɓede ɗum tagui bandar sela musidɓe tedduɓe ha janggo so Allah holam no jaaɓi inchallah en jokken rewidade Nangue TV mo Sénégal ɗo mo jene Gounass musidɗo Amadou Samba Lo 78 119 00 65 Allah jarama on jarama